ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayela gambi ba fata dingiraye fallemo ko on waktu yoni hato masina kame ñoro hato jombuko ne jiya e gardidi kabaruuji men tinama wonande accident sarɗi yanke mo leydi Sénégal biyeteɗo Moustapha Guirassi toon to lawol Tambacounda to leydi Mauritanie ma en ketto cimtola musidɗo meɗen Ali Abouba toon to Luksayba gorgol Luksayɓe gam wattedruma département kabaruuji men to leydi Mauritanie ma en ketto e sawtawol musidɗo men Ahmadou Dia to leydi Mali Maroc naɓe ɗiɗo sofreɓe mbasi pittali mumen goto gañama hen ɗum ko caggal nde worɓe jogitiɓe jani e autoji mabɓe ɓe pano ko toon to Bamako to leydi Guinée Conakry koñinkoɓe derguiɗɓe laamu Alpha Condé kolliti ñande 14 hen lewru woni talata maɓe joɗoto e landaji lundo kala gam oɗo saaha yurnitade tafde ko fate banggue gouvernement kesso to leydi Côte d'Ivoire haɓade ñaw coronavirus jeeyi sababu unité mawɗo mo teste jawɗo darnama toon to Grand Bassama to leydi Tchad hanki seppoji mawɗi mbaɗi toon gam wideɓe jadani e ɓeɗe hen witeɓe CNT kabaruuji men manaw en ha toon to Zimbabwe kam e Afrique du Sud musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم Ɓataake jam gondaɗo bumoya demba law njaya ko jom wuro hoore fonde ceerno Ibrahima ceerno khalifa général mo hoore fonde ceerno Hasimiyo Bayla Ba ko miñuma duttiɗo ceerno Rasulu Bayla Ba ko miñuma duttiɗo ceerno Mamadou Dioba Diallo ko miñuma duttiɗo ceerno Abou Sirou Ba ko miñuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe hoore fonde naɓe e ko taari hoore fonde kala jaltugola aduna ceerno Seyko Bayla Ba yalti aduna jamma aljuma o toon to hôpital mo Matam yaltiri aduna duuɓi 87 jogorɗo wirede so jomiraɗo hoddiri hakkude talata o e alarba paɗoɗo henno toon to cuuɗi meɗen hoore fonde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo ene nelda duwaw dendagal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayinde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe kame fedde heblo sukaɓe Afrique catal heblo sukaɓe Afrique ngal leydi Congo ene nelda duwawa musidɗo men ceerno Amadou Seyko Ba mo ganduɗa ko ba mum yalti aduna toon to Matam jogorɗo wiroyede hakkude talata e alarba toon to cuuɗi meɗen hoore fonde kanko Amadou Seyko Ba jeeyaɗo e catal heblo sukaɓe Afrique toon to leydi Congo kam yettiniɗo hen Ɓataake o ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo balla walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala ceerno Djiby Sy ene safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fini yaltayma ha laaɓa
fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗde listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande Ganndal mbadden dando faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe dewo bira 12 silto hitande ujunnaje 2020 yonti kabaruuji men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba Tinama wonande accident baɗɗo ton to Tambacounda taw ko sarɗiyanke mo leydi Sénégal dawriyanke gonnoɗo jagorɗo e laamu Abdullahi wadda woni Moustapha Guirassi kam e sofor mum ken wona kilométre ji 3 hakkude mum e Tambacounda taw ko waɗɗani wuro wiitengo Jokunda ko ɗon tigi jeyi sababu accident onon ko camion a malinaɓe oɗo sanade tawe to hôpital mo Tambacounda ɓoyata ɓe ɓenine toon to Dakkaro ha joni koye Sénégal keddotoɗen gaten ko fate banggue moƴƴinde gurdam ɓen ɗanniyankoɓe wiyeteɓe migrant jeeyi sababu jonde wattude jeego ɓiire jonde e tawtorede jagorɗo mo leydi Sénégal hakkude leyɗele woni Aissata Tall Sall suuti hen konngudi mum gam hollirde wonande neɗɗo ɗanniɗo foti ko teddinede foti ko hormede foti andede wonɗo iwi nde tawnede gandi wonɗo neɗɗo ɗannoto ara taw ganda jagguiraɗon tan hoɗi e leydi mum koye kaaƴe walla koye gasɗe walla ni ala ɗo iwi jeeyi sababu nde ɗon jonde ɓe teskima hen hoɓɓe hewɓe ne tampine teni kadi ene nanguire no comme yimɓeɓe gona yimɓe no feewi ustugol ko fate banggue cogguji guura teskaɗi ɓeydugol mum dumunnaji jawtuɗɗi e nder leydi Sénégal jagorɗo tambiɗo ko fate banggue jeeygu woni Aminata Diatta hanki waɗi jonde mum hakkude mum ɓen ardiɓe leeɗe Dakar metta tawno ɓen ardiɓe leeɗe Dakar ɓuuri ɓattade yeeyoɓe taweteɓe e nder leeɗe ɗe nde ɓen mbawata jokkodirde e yeeyoɓe kamɓe kala ɓe mbawa famminde ɓen oɗo saaha mo gonɗen cogguji gustaɗi ɗi kala jeeyowo ene foti ɗoftade ɗum ko fate banggue dawrugol caggal nde o salani wonande landa diɗɗal biyetengal yeewi askan wi kanko ceerno Bokum oɗo saaha o hollitino ngal ɗon diɗɗal wona diɗɗal dendugal mbadiji bawɗe yadirde oɗo saaha o wayli kankone e sawru mbaggu o tawtoyi oɗo henna biyeteɗo Abdullahi wadda gardiɗo PDS mo ganduɗa kañum e hoore mum woni koye tafde diɗɗal gam gembanade ko fate banggue sumgoji mairie ji jogorɗi wadde hitande ujunnaje 2020 seppo hanki wango toon to Pikine ganduɗa gam wiide yo ñawore waɗe ko fate banggue jaltugol aduna biyetenoɗo Samba Sarr mo ganduɗa koko gembino ko fate banggue ƴamgol gardidi ko fate banggue fédération football mo Sénégal ha ganduɗa Augustin Senghor yehino galle mum gam salmini ɗum nde yalti toon tan wonani waktuji seeɗa o dañi filnere seeɗa ko fate o dañi mal à l'aise e nder ɓandu makko accanimo hawo yalti aduna hewɓe kolliti ko on jeeyi sababu hawo yalti aduna ɗum noon hanki ɓe mbaɗi seppo gam hollirde yo
ñawore waɗi hen ken wona 13 neɗɗo nanggama hen ɗiɗo ko sukaɓe makko rewɓe ne tawe e juuɗe dadiɓe ceetal biyetengal frappe France dégage ɓen kolliti yoɓe ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade ñulanka ko ceetal biyetengal noon kamɓene ɓe kollitino maɓe ceppu aljuma jawtuɗo henno caggal nde préfet Dakar sali ceppugol mabɓe ɓe kolliti ɓe joƴƴini ɗerwol mabɓe gongol gam yidde wadde mawɓodiral manggal no fewi gam seppude wonande aljuma paɗo wullitade ceergol kala hunde guila transport ha ko fati banggue luwasa hay ko fati banggue guura kala e nder leydi ndi to Thiaroye ñetti mbara tonne kadi sanga 10 heures hanki legal ngal finirani sesa caggal nde ɓe tawi gorko goto ne welta e galle maheteɗo taw kadi ganduɗa ko bartiɗo jeeyi noon ko sababu komo haalani inde mum garnoɗo ƴewtade mahango muɗum ngabbide ɓiyum deke ɓiɗɗo nde yurni tawi neɗɗo ne welta ko ɗon ɓiɗɗo wulli ko ɗon e ɗon legal ngal nde ari nde kankone hocci téléphone makko wonodi police kam e sapeur pompier kala ko ɓen mbawi arandemo kono haɗo ɗo gonden inde on ni identité mum soit tawo andede to gueejo waya suka gorko jaranoɗo e duuɓi 12 ballannoɗo bamum lawƴude autoji mo bamum lawƴanno autoji toon to Darou Hon ene tawidira commune mo wakina Nimzata taw ko bamma ko wallanno lawƴude autoji kanko sukko noon ɗon ɗo lawƴanno auto ɗo ko auto tigui Massimo jeeyi sababu ha o yalti hen aduna jagorɗo mo leydi Sénégal ko fate banggue cellal ɓalli no wowi wadde e kala subaka so hoccidde ɓesguji leydi Sénégal kala andinaɓe oɗo henna borosɗo yarata e nder leydi ndi o holliti ujunnaji 2,3 neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo henna boros ko 3 hen jeeɗiɗo ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñawa hen 3 ko raɓaɓe anda ko raɓɓe ɗumen 400 keeɓi cellal mumen yimɓe nogas ma ballite fofandu yimɓe 3 jalti hen aduna eɗen mbiyaɓe yo jomiraɗo yurmoɓe yafoɓe sengi wi to Sénégal paɗena ko toon to leydi Mauritanie ma en jaa toon to lugsayba gorgol jabboɗen haali Abouba ma artanen ko fati e banggue wonande ko waɗi toon to lugsayba. Jam ñalle mon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa jam ñalle maɗa Seydi Saar caggal nde ligseba ummino e wonde arrondissement watta ko wiyete département délégation timmuɗo e gaddugol Ahmad Tijani Thiam umminoma to Nouakchott arde ligseba gam yuɓɓidde mawɓodiral mumen walla yuɓɓidde sitting mumen hollirde weltare mumen e ko ligseba dañi ko aseta hanki sanga 9h30 fay 10h batu mawɗo batu ba mangu waɗi to hôtel de ville woni to mairie de Lexeba ɗo caggal nde kamɓe cadre uji ha tingti elide cadre uji dawrugol woni cadre uji politique nde ɓe pammini dendagal notitinoɓe e batu ngu holko woni nafoore e ɓuure département ɓe kollide kadi woni yidde mabɓe ko yaade ha to galle gouverneur to kay hayɗi woni galle waali hollirde weltare mumen e ko ligsebe dañi ko caggal nde batu ngu gasi fodde 50 werla hakkunde personnel aji e autoji luwaɗi mbaɗi deggodiral mumen tawa kadi ene ɗoftiɓe to banggue welnere hono Salif Tasor Labo nde werlaji ɗi délégation ngaji ɗi gari ha poste police rentré kay hayɗi ko ɗon dendagal werlaji ɗi kala padodiri ha délégation ngaji ɗi kala jitti ɓe jippe werlaji ɗi ɓe kuccodiri e kan Abdullaahi e Ahmad Tijani Thiam nde kan Abdullaahi ƴetti konngol fammini bandiraɓe kadi siftini ɗumen holko woni lawol ummade ɓe ligseba faade kay hayɗi holko woni mujibe mabɓe hollirde kadi juɓɓudi ko fayti so ɓe jettima yeeso galle gouverneur yeeso waali hol nde wonnoon no pulaar heewide ko ala hoore yahata kono kadi kodi koye sappo ɓuri bonde o holliriɓe holko woni fandare nde o subti ɗon kadi hollira kadi ko yimɓe tato kañumen woni ƴettoɓe konngol ɓen woni kanko kan Abdullaahi wondude Ahmad Tijani Thiam e goto no wiye Maba nden juɓɓudi ndi ƴettama werlaji ɗi jokki tawa auto police ne heedi yeeso escorte auto Salif Tasor ene lombi hakkude e dande mum welde tawa kadi ko yaadude
ko wiyete kesam kesambagu e musidɓe tedduɓe cosaan kala. Nden délégation ngaji ɗi jettima galle gouverneur mo bondiral ngal waɗama, pancarte uji ɗi jaltinama hollirde weltare mumen ko ɗon gouverneur yalti salmini bandiraɓe. kono jubbude mbaɗanodi kan Abdullaahi Saar ƴetti konngol haali weltare mum, holliri weltare mum, rewe makko ko biyeteɗo mata. Caggal nde mata gayni ko ministre men hono Ahmad Tijane Thiam ko kañum ƴetti konngol hollirde weltare mum e ko ligseba dañi ko watta tigi ko wiyete département. ko ɗon waali kañum e hoore mum ƴetti konngol hollirde weltare mum e oɗo délégation, hollirde weltare muɗum kadi musidɓe tedduɓe e ko ligseba dañi ko o wi ligseba yo jogoro jaam. caggal nde waali gayni ƴetti ko jeeƴini konngol mum ko ɗon délégation ngaji ɗi jolti e werlaji mumen, tawa kadi ɗoftiɓe Salif Tasoro e délégation ngaji ummiɗe to Alhaye, ummiɓe to Jingue, to Ganki e dendagal diwanuji ɗi kala, taw ko safalɓe e halɓereɓe kala. ko ɗon délégation ngaji ɗi musidɓe tedduɓe patani ligseba gorgol. nden ɓe jettima natirde ligseba e tawi ko dimaɗi ñarɗuɗi ene kaɓɓa ene gaari jaɓɓade ɓe no heewi wadde kala saaha. yimɓe jaɓani galle Ahmad Tijane Thiam tawi tigui ko wiyete tufumeje e dimeje ɓuuɓɗe ene ɓadina dendagal arnoɓe ene gardi nguleki e ɗomka caggal nde jori ndiyameje ɓuuɓɗe e jarameje ɓuuɓɗe ko ɗon tigui ɓe mbaɗi ɗajin mumen. kamɓe kaduji ɗi kadi mone mabɓe kala ƴetti konngol hollirde weltare mum eko heeɓa ko eno cérémonie o yaari ni. musidɓe tedduɓe hunde yaari no foti yarude, yimɓe kala kolliri hen weltare mumen eko ligseba watta ko wiyete département. eɗen ñaago Allah tan yo Allah addu pamodiral, Allah adda ɓamtare nde ligseba ɓamtoto e dendagal ko taari ɗum kala. ko musidɗo mon Silmon haali Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. haali Abouba ɗon ɗo tufumeje ɗe e jarameje ɗe gadda Alhassane Baya Dia en ene moƴƴa ɗon no feewi no feewi. ɗum jeeyi sababu ilo dumunna kala ɓe gonno koye hoorde aɓe korana ko waɗi toon ko wona ɗum ko lugseyɓe ko dañi koye ɓe jogoro jaam mbaɗon feere dañi noon kam toon galle e debbo mboɗomi ara hodde toon ha joni keddotoɗen ko toon to leydi Mauritanie, kabaruuji men actualité mo Mauritanie. Ahmadou Dia gorko mo triyimme. Saar Abdullaahi Saar Kumpital e nder ngendi Mauritanie, jagorgal jangde ngendi ndi Mohamed Meleynin Wuleyi wawi joɗodade joɗaniɗo ɗo banque mondial Christina Santos e nder jonde mabɓe nde ɓe jewti kay ko jotodire hakkude leydi Mauritanie e banque mondial beele kadi ɓeydade moƴƴinde den ɗon jotodire ha tengti noon to domaine jangde nokkuji ñawore ngendi ndi kamɓe ne ɓe kolliri maɓe noddu tawi ko joom ngaalu Mauritanie najo ɓadiɗo gonnoɗo horejo leydi ndi Mohamed Ould Abdoul Aziz biyeteɗo Feliwullaha. ɗum ɗo no waɗata koye ñalde altinare janggo nde mawo daro e yeeso procureur de la république mo Nouakchott to banggue hirnangue tawi kankone o tuma koto banggue borjingol jawdi. hollitama de neɗɗo goto wasi fittadu mum, goɗɗo kadi wawi dañde gañande. ɗum ɗon ko caggal nde accident waɗi e subaka hanki o toon to diwan mo asaba ko oto mo Mercedes 190 ko kam kay yeni hakkude wuro lamorgo diwan mo asaba kifa kame wuro kankoso. gomo jagorɗe toppitiɓe ko faati e tanaji ma to banggue jayiyaji kamɓene de ɓe kolliti e nder ɗeɗo balɗe tawi ko to ɓooli kame e jaduɗe keneli kewɗi doole mbawi arde toon to hodel karbi. ɗum ɗon de saabima rewɓe ɗiɗo mbawi kadi dañde hen gañande e wiide mabɓe kadi to wiyete basilol toon kadi fodde caleje tati hani e huɓere ko ɗum kay woni ko wawi yande toon. ɗum ɗon ne kadi yeehi ha to wiyete lamrade e nder on ɗon diwan ko noonne kadi do yettima to wuuro wiyetengo chami kamne kay wawi hebde e ɗin ɗon keneli kewɗi doole. wuuro chami noon tawate ko e dahlet mo Nouadhibou wuuro lamorgo faggudu ngendi ndi hollitama toon e ko cuuɗi nayyi ɗi hinde brak ko kam kay woni ko yani toon
jagorogal dijje kame laabal Mohammed El Hassan wul Bucres kanko no wawi wadde jilluɗum ɗon koye ñalde setare hankinde subaka muɗum e nder Nouakchott wuro lamorgo gendi ndi o yettima e nokkuji tawi ko gondi e fewnede o saaha joni ko wayno 6e et 10e bloc ɗum ɗon kala tawte koye nder lamorgo ngo beele kay wawde rokkude ɗum dijje laaɓɗe jarateɗe o holliri e on ɗon bloc mo ganduɗa ko 6e o fuɗɗi koye lewru mai 2021 ma waw rokkude fodde 15 e tawi ko 15 ujunere fooye beele mbawa kadi serde e caɗele ndiyam ko nonne kadi e nokkuji goɗɗi o saaha joni gonɗi e fewnede o wawi yettade e nokkuji kewɗi ko wayno Riyad, Dar Naim, Taret, Tavrag, Zeyna kanko jagorgal ngal o hettima tawi e ko ɓen gonɓe e gollade o saaha joni mbawi famnudemo golle ɗe no jarata o kankone kadi o wasi mamaɓe nde ɓe ɓurata wawde kadi tinnade beele wawde kadi yettinde ɗen ɗon golle e saahaji dottaɗi ɗi o holliri ɗum ɗon jeeya koye eɓɓale gadane hoorejo gendi ndi Mohammed wula Sekal Ghazwani beele tan ɓesguji ɗi ne ceerta e caɗele ngakkere to banggue dijƴe o hollitiɗe balɗe cakkitiɗe ɓe keeɓi goytali kewɗi ummorade e ɓesguji ɗi ina goyto to banggue ngakkede ma to banggue kuppiraji wonande dijƴe ɗe e nder Nouakchott wuro lamorgo ngo o holliri ko ɗum ɗo nde fotani wonde. Saar Abdullaahi Saar Kumpital ɗemngal pulaar e nder gendi Mauritanie cakkitorɗen ko fati dafu Covid-19 hono no holliri jagorgal Cellal gendi ndi e ñalde setare hankinde e kikiɗo muɗum kayru nokku jagordu ndu holliri ko capanɗe jeeɗiɗo e jeenayyi woni kay fiɗaɓe hesɓe wonduɓe dafu Covid-19 e nder waktuji nogas e nayyi ɗi yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen ko 115 kepti cellal mumen e nder ɗin waktuji nogas e nayyi tawi noon e ñalde hankinde woni kay holtisanoɓe so gondano e dafu Covid-19 ko ujunere e 890 e yimɓe nayo gasi ha laaɓi ko tonguno ɗen Kumpitale ɗemngal pulaar e nder gendi Mauritanie ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia Weltaare TV Mauritanie. Ahmadou Alhassane Dia golle ma jooɗi peewi sen giwi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali to Mali kene fotto wonde 5 camionneur taw ko Maroc naaɓe iwnoɓe toon to Maroc ene payi toon to Bamako taw kadi nawanno ko marchandise ko ɓen tigui jana ɓe jana noon koye laawol ngol ɓe gonno taw waɗɗa e nokku biyeteɗe Diddi yen kene wona 3 kilométre hakkude mum e Bamako ɗiɗo sofreɓe mbasi en pittali men goto gañim hen e wiide ambassadeur mo leydi Maroc taweteɗo to lamorgo leydi Mali woni Bamako kono kadi caggal nde gueɗe mabɓe kala guitta hen ha laaɓi ko wona ɗum ko mayɓe ɓeɗon nawama e nokku ɓurɗo ɓattade gañiɗo ene nawe to hôpital ɓurɗo mawnude oɗo saha haade mum nawtede toon to leydi muɗum to leydi Mali Mouhammed Ali Aga Ibrahima kam woni toɗɗanoɗo ambassadeur mo leydi Mali taw ko toon to Ankara lamorgo leydi Turki nogas e jeeɗiɗi hitande ujune nogas jeeɗiɗi mars hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi ittama hanki ha laaɓi e jappere muɗum ene wondi e diplomatie uji tati nodditama yo gartu kono andaka hoko jeeyi sababu kono jayde Mali acti holliti wonande oɗon ambassadeur kam e laamu transition haala mabɓe koɓe kalata ko ene luurodiri no feewi woni inde makko ko Makana Kone jibina ko hitande ujunere e 1983 to Bamako taw kadi ganduɗa ko maçon hoɗi ko toon to Seno taw kadi ganduɗa ko desɗo ne jogui sukaɓe ɗiɗo goɗɗo wiyete ko Brama Samake kañumne ko demowo jibina ko hitande ujunere 1977 toon to Falani ne tawe nder katti kañumne ne resi ne jogui ɓiɗɗo goɗɗo wiyete ko Ousmane Samake hitande ujunere jibina e 1974 toon to Falani ene jogui sukaɓe ɗiɗo kono ene jogui sukaɓe joyo kañumne ko saratier ko dognowo sareta
kamɓe kala ñawre maɓɓe yani ñande aljuma nde aɓe lelo kaddi gurdama e kaso ɓe jaltata jeeyi sababu noon ko jagguide ɗeɓe ko fate banggue guyka nayyi kame guyka tampinde yimɓe no fewi caggal nde hewɓe qirli caggal mum kadi kamɓe koye mabɓe ɓe qirli aɓe mbaɗa ɗeɗon gueɗe to leydi Guinée Conakry wonande mintreɓe derguiɗɓe laamu Alpha Condé ɓe kolliti ɓatake mabɓe hanki e télévision mo leydi Guinée ɓe kolliti talata paɗuɗo henno woni 14 hen lewru maɓe jooɗoɗo e landaji politique leydi ndi kala gam disodirde ko fate banggue tafde e gouvernement kesso taw ganduɗa moni kala ene yiito hen hoore muɗuma to booke ene tawi nder leydi Côte d'Ivoire tone kadi ko maçon goto baɗɗo viol suka debbo jaarowo e duuɓi 12 taw viol o waɗimo laabi jonɗi no fewi kala saha nde o weyi gueɗon cukalel viol wa itta haalis seeɗa o rokka ɗum ha ñande bonata nde nde ɗum anda nde police nodda haade mum arde taw mo jogui fetel mo calibre 12 ko on tigui o sokki e hoore makko kuuri hawo yalti aduna oɗo saaha mo gonɗena toon to Guinée keddoɗon ha joni woni Sharifa Sangoma Diallo toon to Labé mo ganduɗa opérateur économique commerce mawɗo no fewi to jeere nde Labé kam tigui wujjana e nder magasin muɗum caggal nde magasin o heela kene fotto wonde 100 millions taw koye koppeje franc guinéen wo holliti en mette makko no fewi so tawi woni laamu oɗo hen Hammede Doumbouya hollitino wonande ma jogo nden ka e kisal ɓiɓɓe leydi ndi kala kono ɗo saaha kam kanko o fuɗɗima hulde caggal jeere nde ne jogui nden ka e kisal andaka hoto ɓen ndewi ya taw tumaka ko fate banggue won e koninkoɓe to Côte d'Ivoire haɓade ñaw coronavirus jeeyi sababu gouvernement mo leydi ndi jagorɗo Cellal ɓalli leydi ndi uditi unité goto taw ganduɗa ko unité test jawɗo mo ene testa ken won ujunnaji yimɓe e nder ñalawma goto taw ganduɗa ko toon to Grand Bassama gam haɓade heege guertoɗe jagorɗo nehgol jawdi fawi hayre mum adide hanki taw ko wadde isine mawɗo no fewi mo hono mum ala e nder leydi Côte d'Ivoire taw isine o fewnata ko ñamde guertoɗe biyeteɗo Sidi Temeko Touré o holliti ma gollin kene fota wonde 50 ujunere neɗɗo suka ma gollu hena toon to Thiada coordinateur taw ganduɗa ko wakkita tama hanki moɓodiri yimɓe mum ɓe ceppi hanki seppo mabɓe manggo no fewi toon to Jamena lamorgo leydi Thiad gam wiide ɓe jadani e CNT woni tan ɓeɗo hen toɗɗaɓe yo lomto sarɗiyankoɓe caggal ala kala koɓe paami hen yinnode ɓe seppuɗe dumunaji kala ɓe kaɗa kono hanki ɓe ceppi toon taw ko seppo Jamiyawo toon to Zimbabwe uddirgol ubbitgol ɓandu gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Robert Mugabe mo ganduɗa yaltino aduna guila hitande ujunnaje ɗiɗi 19 woni 2019 laamima leydi Zimbabwe kene fotto wonde duuɓi 30 caggal nde waɗa kuddata yalti aduna wiino so tawi maayi yo wiroye toon to wuuro mum caggal nde mahi toon galle yo wire ɗon haade lundiɓe leydi ndi ittude ɓandu makko wooda ko mbaɗi hen ko fate banggue fétisaji ko wona ɗum ko nde o maayi nde autorité ji leydi ndi kollitino laamiɗo leydi ndi ke wona duuɓi 30 foti ko wirede ɗon ɗo capital ɗo gam wonde symbole e nawdugol wonande joom suudu biyeteɗo Grace Mugabe mo ganduɗa taw ganduɗa ko banggue traditionnel woni gueɗe fina tawa nde wiri toon joom galle makko to banggue ɓen nunɗuɓe wuuro Robert Mugabe ñaawimo to banggue traditionnel nayi joyya e beyi ɗiɗi omo yoɓa ɗum ko wona ɗum ko sukaɓe makko tato kanko Robert Mugabe e heddiɓe kala nandiri yo ɓandu makko itte nawte toon to wuuro makko heddi tan ko daɗo ƴette nde ɓandu makko ubbitte to Afrique du Sud lundiɓe hewɓe yidde mumen ko yidde yiide Jacob Zuma ruttoto kaso gam hollirde ɓe ko waɗi ko kala o fotani wonde bowala ɗum ko caggal nde suudu ñawore ɗo Afrique du Sud holliti wonde o wona karɗo Cellal accitimo kanko ɗo hen biteɗo Jacob Zuma musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena